bandiraɓe min calmini mon ardi fof ceerno Ismaila ko weltare guittuɗa saaha ma dokkuɗa ɗum mana rendo ngo calmina bandiraɓe on sa yimɓe puɗɗo nadde e namde ɗe. Assalamu alaikum, mi salmini rendo ngo fof, mi salmini maccani hay goto. somin mbi hol ceerno Ismaila ka ko holton jeeya ko holko mbiyata bandiraɓe? Jeeyami ko commune de Mban, département de Dagana, région de Saint-Louis, wuro wiyetego Wuydu Samba. ñagude Allah walla liggiyaji walla wiyede ceerno heewi ko fannuji somin mbinama hande hol banggue mana mo jaaruɗa? komi tawɗo affaire cundi, komi taw ɗum janggumi ɗum, jiɗmi ɗum ne. anen hunde a yiɗat ɗum gona sehilhi ɗum, jiɗa ɗum, jangga ɗum, ɗum nafma. vraiment komi janggoɗo cundi mbawmi piɓol, mbeɗa wawi barakalla piɓol. lekki foof ko keɓɗa aɗa wawi wadde ɗum condi walla no belɗa foof ko noon guittata leggal walla ene waɗi norme uji ɗi ganduɗa haade ma yettade condi ndi leggal taw d' abord ene wodi mana no ittirte. parfois a yahat ɗo e jeereji ɗi tawa yimɓe ne jowi leɗɗe ha wayno leyti, yimɓe ne gara ene cooda hen e conele, beele ko noon leggal foti ittirede walla ala ene waɗi sarɗiji ɗi ganduɗa leggal jogorgal nafde ngal safrude ngal ko ni e ni foti ittirede. min dal ko janggumi aɗa itto e leɗɗal nawata ɗum jeenari mum, guitta ɗum poɗɗa ɗum ittu, guitta ɗum ñalade poɗɗa ɗum ittu, sa itti ɗum ñalade poɗɗa ɗum ittu, liira ɗum poɗɗa ɗum liir, una ɗum poɗɗa ɗum ceeɗa ɗum poɗɗa ɗum seeɗ. min ɗum gaddumi e leɗɗal wonade dilluɗa fof gaddoya leɗɗe mbaɗi kode gaddoyte, mbaɗi ko ñalaɗe mum, mbaɗi ko lewru tolnoto gadda leɗɗe, sa addi leɗɗe nafma. hol banggue ɓurɗa yarude hen? ene woodi banggue mana o banggue kam ko oɗo gollortoɗa ko holɗum walla ko banggueji ɗi fof? aɗa andi leɗɗe jawdi ene goodi, leɗɗe locital ne goodi, leɗɗe jittaɗe dabar ne goodi. saɗa jangga a janggat ha ɗum wona ha ɗum nanda kamil, jangga macciruji fof, wona jangga ɗum gacca ɗum a janggat ha ɗiggina liggoroɗa ɗum nafma haade ɗum nafa goɗɗo ɗum iddoto nafdema an hoorema. holko woni locital? locital ko tawa neɗɗo no humi walla dafara locita ɗum, waɗi ko locit dabare e locit humare, hen hunde fof matiére muyari. locit dabare ko locital mum spécial, humare locital mum spécial, hen hunde fof inde nde nandi woni koye ɗum sirte nder locital hen. tawi ko jeeyowo neɗɗo ne yeeya taw ina humi, neɗɗo ne yeeya taw no ligga, neɗɗo ne yeeya taw huma manda ɗum ɗon yanaji mum taw ko ɗemɗe tan jaggi ɗum, ɗemɗe ɓole jaggi ɗum, ɗum ne waɗi ko waɗate mbaɗana ɗum Allah fewna gueɗe mum. aɗa andi neɗɗo gueɗe mum mankata andu tan. kala ko neɗɗo tawi ko Allah yaltini ñaagode, kala ko dalma ñaaga, kala ko dalma ñaaga, sa ñaaguima Allah itta. Allah wi ñaage kamɓe rokkoma. holko heewi addude caɗele so tawi neɗɗo toujours so tawi joguima yakar tan yakar nde heewi ko firtade, holko heewi wadde ɗum? ɗemɗe ne mbaɗa noon, kala jakorɗa heɓata kay ɓuuri dabare bon. ah bon? ɗemgal ko hunde bonde, ɗemgal ko hunde wande humne. kadi ɗemgal hay sika hucce lekki yoro haala neɗɗo ka yorini lekki woppata ko wuuri. ɗemgal ne waɗa noon. liggiyaji hena mbaɗi yimɓe ligge jakko, mbaɗi palsuji ɗi bonne, ɗum fof no waɗi. aɗa andi sa ƴeewi debbo jooɗeɗo joɗɗo laɓtuɗo wasi rese, ko waɗata ɗum ko rap na waɗa noon. holko mbiton ko rap? ko holɗum? rap ko seyɗani. ok d'accord. eyyi seyɗani. liggiyaji ne mbaɗa noon, worɓe ne jiɗma legga ma ɗum jagga taw desañima, taw wonko jiɗnoma tan ɗum fadi en huma neɗɗo, en huma debbo. beele ne jogui peeje ɗe ganduɗa? ene jogui peeje moƴƴe bon, peeje ɗe ganduɗa sa waɗi niɗo debbo o ɓe ɓooyata, Allah wondi hen, Allah yanti hen recette ki law. so tawi neɗɗo ronki dañde gorko e cause fof bawɗo wonde so oɗon jogani ɗum peeje son kuccani ɗum
ɓoyata mbima ɓoyata Allah wondi hen ɓoyata min liggodiri e yimɓe banggal caggal lesdi indam no heewi ɗo yaahi ina yaaha lesɗele kewɗe somi limti juutat mi liggodiri ɗum yimɓe ha mi liggodiri neɗɗo tan ɗeɗo balɗe rokkama visa duuɓi 10 Amérique hakkude neɗɗo e laamu jimi wiidama exactement mbimami min ɗum yahata bon balɗe ɗiɗi somi waɗani ɗum bani aada ɗum baɗɗa baɗɗo mbaɗmi mbaɗtu haala gummi ko tan lawñi ka soko tawi ka maɓɓa ko musiba mbimami ɓeno wona joni ɗum e ɗum nani indam ɗum yiiɗi jooɗoɗen jiiɗi mbasen jooɗoto ɗum kam ala boom ɗum ko wayimta ko hono yuuma ñiɓta ene waɗi kadi sa yiiɗi ɓooyde place ene waɗi en waɗate ɓooya place a immata koye mbay goto ma men immide wona mayde ene waɗi ɗum leɗɗe mum eyi so tawi yimɓe yiiɗi immindema hen noon so tawi manam golle manam daña ko ganduɗa ɗum ɗo caggal yimɓe kam ko liggotoɓe tan daña ko ganduɗa taw ɗum ɗon wona anti missile taw hay sene ɗum manan neldima mana missile bonande taw yettata komo tawa ni ene fata e muɗum so renaki ɗum ko piɓol wonata ɗum ko piɓol ɗum fiɓete mbaɗa ɗum haysa wona mbaɗo piiɓi mbaɗa ɗum a bouteille coka guila 1991 ɓe ɗum liggo ɗo Sénégal mi ala ɗo mi andaka mi ala ɗo mi ala jaatigi ala ɗo mi noddaka ɗum nawi indam bittim rew nawi indam e nder partout région ngaji Sénégal fof nawi ɓeɗo jooɗo ni ɓe noddami taw mi anda ɗum mi meeɗa ɗum wi kaari to timmimar ma haalnami taw mi anda ɗum boom hay nodduɗo tottirɗo mimar taw mi anda ɗum wi kaari waddi men neɗɗo poɗodirteɗo place hol feere ne jogonɗon ɗum fof wona probléme poɗodirteɗo place en ɗum sika Allah wondi hen somin jandiri ɗum yawat yen waɗi ganduɗa sohla sa haali ɗum watta déplacement sa ɗum jarnani wadde déplacement parfois neɗɗo dañowo ko heewi kono noon ko dañata ko wona ko joɗoto ha wawa naftorade hen ko waɗi fayida subaka foof omo wawi dañde ko heewi kono noon kaaliso wona joɗotoɗo ɗum ko junggo yolgo wiyete junggo yolgo ɗum woni ko kala keɓɗa haajuji bettuɗi janama mbarno sukkode junggo yolgo eyyi ɗum waɗi ko locitte haɗade soɗoro leɗɗe haɗade soɗoro juuɗe ma haɗade soɗoro juuɗe ma saɗa soɗorode juuɗe ma Allah wondi hen ɗum deeƴa dañal kala ko jaggi deeƴa hono neɗɗo waɗata tan ha jokkodira e ma hay sinno waɗi ko caggal leydi beele oɗon mbawa humtodirde mana haajuji min ɓurami jooɗade ko Mbour ɓurɗa wonde eyyi Mbour ɓurmi jooɗo o galle mo jooɗimi Mbour ko galle seɓɓe jooɗima ɗon guila 2018 ha joni 2018 wona balɗe ɗiɗi somi addani ɗon gonga wotano gaccam jaltini kam walla joom galle o yaltini kam galle mum saabu joom galle o kelifa kaynanimi galle mum ene woni seɗɗo ɓeɗe woni pullo somi faami caɗele foof ɗe ganduɗa ɗum ɗo ene hepto neɗɗo soko tawi neɗɗo yettimama ma won eto ma wallodirde hen wallahi min subaka ɗo tan ko are am koɗo subaka e joni ma won yimɓe joy dar hen gaddoɗo mbuuɗ ɓe ko moccotoɓe ɓe ko goɗɗum e goɗɗum ɓe fewni ɗumen ɓe jaahi hay mbuuɗ ɓe tottani par ce que min neɗɗo ɗum ɗo min natti won cukalel mi dañi 60 ndungu gurdam mi anda ko han mi anda ko jangga surtout ɓeɗo foti watto hakkillam koye maayo ɓeɗo foti legga kadi gonga komi ɓeɗɗo kadi gandaɗo to ɗo jeeyami ko leñol mangol kadi gandagol jeeyami foti mi liggade tan gonga mi añi ɗum ha ko mimar goto jogui mi portable mimar goto jogui numéro ma ko holɗum wonno ko 77 448 69 47 hembo waɗi whatsapp hembo tan goto jogui premièrement neɗɗo siko haaju mum immani ɗum arema an neɗɗo o an d' abord an neɗɗo o an ƴetta no kala no wawi ardu an ƴettat neɗɗagu ma tawi to hen ɗesi manque neɗɗagu timmitina neɗɗagu ma mbawa ɗum bisimilla mbawa ɗum juɗɗin mbawa ɗum muñan mbawa ɗum yaajan
keɗanɗa ɗum haaju ɗum onon seeremɓe ɓe eyi an wawi ɗum par ce que an taki ɗum immade ardi koye haaju haqqille ne jiiɓi eyi ardi kene jiiɓi an foti won neɗɗo an woni mo jiiɓaki an addana sohla o an foti timmin ɗum kadi garowo one yo andu ko neɗɗo pasa mum fayi haaju mum addi ɗum a nani de liggodire e dow neydi e dow teranga ha gasna ya hajuji mum ɗo ɗo yarate Thierno Ismaila émission men ari haɗo haɗanno so tawi aɗa jogui kaɗa waynoro ko jinnoɗa haalde komi namdakima kala mbawɗa wadde a newnata sohla ɓen ɓe sa newnayi sohla ɓen ɓe sa teddi ɗum musata e sohlaɓe ɓe eyyi neɗɗo noon vraiment minne ɓeɗa jaɓa déplace e heddi ko ɓeɗa salmina toɗo jeeyami commune Mbane ɓeɗa salmina wa Mbour ɓeɗa salmina fo en on jarama bandiraɓe so waɗi ko gantiɗe yewtere nde min ñaguimon yafuya so longere mawde waɗano ko wona ɗum jomum yilno hen Allah jarama on jarama ha yesso ko lawol